This is a story about Umar ibn Sa'id, a Muslim scholar born in the region of Fouta Toro in the present-day region of Senegal River between Mauritania and Senegal in West Africa. He was brought to the Americas in the late 1700s. His story is narrated and sung by Gaelil Kumba and Fulani Griot, now residing in the Americas. My name is Umar bin Sa'id. That means I am Umar, the son of Sa'id. I was born in the year 1707 and I died in the year 1864 when I was 94 years old. My birthplace was a land called Fouta Toro, and I was born in the year 1707 on the banks of the Senegal River. Slavery in South and North Carolina until his death prior to the end of the Civil War at 94 years of age. He would astound America with his writings from the Quran from memory, as well as his own handwritten autobiography written in the Arabic language. His name was Umar bin Sa'id, and he was one of the last Africans brought into America from the transatlantic slave trade. Umar bin Sa'id, an extraordinary multilingual Fulani Arabic scholar, teacher, tradesman, and religious leader who was captured and sold into slavery just 4 days before the Slave Trading Act of 1807 was enforced by the United States Navy. From the pages of the past comes forth a legacy of forgotten roots, a truly unique chapter in early American history. This is the journey of a man from the land of Fouta Toro, West Africa, to Mecca, to Charleston, South Carolina, to Fayetteville, North Carolina, to Wilmington, North Carolina. Philadelphia, Pennsylvania would become the historic recruitment and training site for colored Union Army. Fami o jangi qur'ano o jangi sariyo o jangi tafsiro o jangi mathematics o jangi kadi business parce que ko jeyan no kadi woni o aldi hen kadi o yi makka o yi o fini jihad donc ko neddo jangudo ko neddo futanke o halani non kam yimbe en ganda hen yettode makko kono kam o wiete ko Umar bin Sa'id yi jangini mo ko mawni ko gorko sabu ba makko sanki mo law e no haldirni en faama muyaaji amen kam njaggi ko ndew jibina den hawru ko e tanwuji revolution torodo mo Souleymane Ball mo ngandani ko Abdul Khader wonno Abdul Kadir Kane wonno
almami gadano o haali haala mudum o tawtora mudum ndi wi haa mo woni donc dubi cabantare jeedi ko ndeno jagawari gaani o meeda danji rutaaji o juuti ngurnam no feewi sabu o mayri ko dubi cabantade jeenayi e nayi ene wiye non kadi o mo o dañino bingel gotel ton to fuf biddo gorko de o dañino biddo gorko o halani e hedde fin gurdam makko be ngidi ni en hokkude mo possibilité rutade afrique kono o meeda kadi jabde rutade afrique kadi dum don fou kadi ko gede kawni ay goto anda hol no arduɗo en e kadi kono o jaɓani kam o dañino possibilité rutade kono rutaki hol cottude deftere makko nde windinde deftere makko nde windinde sooti ɗum ko waaji goto en wiye tarikh souleyman ko suka julɗo o nanda en ko ɓaleejo ko noir américain ɗum ɗon sooti deftere nde sabu o waɗi hen ko kaalis kewɗo omon waɗa ɗon kadi golle baɗɗe fayida yidde yimɓe aduna no fof andamo anda ndiɗo leydi yimɓeɓe puɗɗima ɓale ɓen goni julɓe garduɗo enne yoga muɗumen garduɗo enne kono goni julɓe saabu yimɓe heeɓe cikkata ko ɓaleɓe leydi ndi enne wonɓe hen julɓeɓe ko tuɓɓe tan ko ɓooyani hayso tawi ɗum ɗon ene woodine kay yoga mabɓe gariɗo enne ene gonde diine muɗumen gonde islam muɗumen te ha maayi ko hen maayde e kadi e tima kadi jangguiɗe ɗum sukaɓe muɗumen te ene waɗi wonɓe julɓe guila e ɗinɗon sawuji ɗinɗon tawuji ha hande ene keddi amende e diine muɗumen kanko Tarikh Souleyman koye ɓen ɗo no jeeya ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo gando kadi neɗɗo jiɗɗo anandeyi ɓalewagal neɗɗo jiɗɗo anandeyi fulɓe kanko hoore makko o wiyata hoore makko ko pullo donc ko on ɗon sotti deftere nde kadi omon eto mawninde ɗum ha anande oɗon Oumar Ben Seydi e yimɓe waɓe mumen foof ɓeydo andede ɓeydo waɗede respecté deftere nde won waji goto waɗi hen théâtre manam théâtre on waɗi fayida ko américain kono sa nani ko haalata ko cikkarani koto meɗen towi ɗum sa yiiha ngari makko o jogui ko ngari meɗen sabu tan cikkata kam mbiyata ko oɗo ko pullo so tawi wonano ɗemgal makko ngal wawi noggud men tan sa yimo tan mbiyata ko pullo est ce que o wi yummakko ko pullo saabu o waɗi passé test uji ADN ɗum ɗon test uji noon kolliri yummiraɗo ko pullo ɗum ɗon ɓeydi tan anen dewi ko laɓɓinde anen dewi wonde ko pullo tigui wallay sadi sangora jarama no fewi ko mbaɗa ɗo kono moƴƴi no fewi ene jari yimɓe men ganda histoire mumen par ce que histoire dahanoɓe amérique ɓe ko histoire men jeeya histoire wonɓe afrique ɓen ko histoire yimɓe foof jeeya yimɓe foof no poti andude hanki mumen pour mbawa fewnude janggo mumen a jarama no fewi sedi sangor waɗi ko moƴƴi Allah jarama sedi waɗa
Lubido sagaitavno.